bandiraɓe ɗeɗo balɗe fof sen teskima en ji haaluji kewɗi nana kaale hakkunde Biram Dawul Abeid e Olan mi wiyata Dieynaba N'diom sabu Dieynaba N'diom ko waɗi ko wiide Biram Dawul Abeid yo deƴƴu wona kanko wi noon ko wonɓe fedde Olan fof minen fof ko hen min jeeya ko jubbude Olan wi Biram Dawul Abeid yo deƴƴu sabu oɗon ñalawma ko ñalawma deƴƴere ko ñalawma haaltaki hay so wonano oɗon ñalawma ni Olan meeɗa rokkude konngol gardiɗo landa politicien meeɗa arde nder Olan totte konngol walla ne haala marsuji goɗɗi baɗannoɗi en ji mawɓe men hewɓe ngari kono hay goto yiyan ɗumen ene kaala walla ene gardi hunde walla ene duñodire walla ene badde jagguɗo woppu ga hay goto yiyan ɗum ɗon noon ko erreur o eɗen gandi o ummori ko e Biram Dawul Abeid ɗum ɗon yo laaɓ ɗum ko gueɗal gadanal ngal sabu eɗen gandi yimɓe ne gandiri men en gona yimɓe joganiɓe Biram Dawul Abeid ɓernde eɗen respecti ɗum eɗen jogui makko hurum kono gonga ko gonga fenade ko fenade ɗum ɗon il faut laaɓa sabu won hewɓe ɓe ganduɗa nanaɓe jumre nanaɓe erreur woni holɗum won baɗɗo audio gadano ene wiya Samba Thiam ari haali yeehi Ibrahima Sarr ali haali yeehi Kardiata Malick Diallo ari haali yeehi Biram ali wina haala yimɓe kadi ɗum haalde ko fenade ɓalere kurum on ñalawma hay goto e mabɓe arani kadi hay ñalawmaji goɗɗi ɗi ɓe garanno ɗi ni hay goto e mabɓe meeɗa rokkede konngol Olan meeɗa rokkude neɗɗo landa politique konngol ɗum ɗon yo laaɓe koye bandiraɓe babiraɗo bannoɗo audio ene haala ɗum o watti audio omo yaafno o wiyete ko Chérif Sangot mi andam ɗeɗo balɗe fof min gonno ko e yaade koyɗe moƴƴe ngam ƴewde deere haaldude yimɓe less ngam dartinde haala ka faamde yimɓe fof ko fotɓe jokkodirde kono bandiraɓe ɗum yettima e nokkuji yaade ƴettoje noddude neɗɗo ƴetto ɗum walla ni wiya ni ne wara ɗum walla waɗɗum walla gelle en ganduɗa en mbawa deƴƴude ɗum sabu bani men debbo Dieynaba N'diom ko waɗi ko wona kanko waɗi ɗum ko minen fof mbaɗi ɗum noon alay sago haala ka yettineɗo foti yettade ɗo hewɓe langi e haala ka hewɓe mbi ene profité haala ka ene nanna hen koye mumen ne wawi taw won miijoji goɗɗi gone koye mumen walla won anniyaji bonɗi goɗɗi gonɗe e ɓerɗe mumen ɗi ganduɗa jiida e ko yahare ko ene laaɓi Biram Dawul Abeid o ala droit ƴettude konngol e sitting walla meeting walla activité Olan no woɓɓe kaɓira Kardiata Malick Diallo ko dañani ko Samba Thiam ko dañani ko Ibrahima Sarr ko dañani ko wona kanko dañata ɗum ɗon noon o ari o wiyamo force o wiya yo deƴƴu o haalnama o haltanama yo wat tekkere hunuko o waɗani o wiyamo force o wiya yo deƴƴu gasi ko noon tan foti wawde wadde ɗum ɗon noon hay goto wawa wiide ene rewra ɗon ngam wiide woɓɓe goppama mbaɗi taw kanko ala ɗum noon bandiraɓe ɗum noon il faut laaɓa e koye yimɓe ko heddi ko noon ƴettotoɓe ɓe anani bonniroɓe ɓe gondi ko ɓe paamani ko yahre ko haala ka ko haala ɗemɗe men yo lawɗini yo eɗen mbaɗe e nder constitution Mauritanie no arabe woniri hen ni ɗemɗe ɗe mbaɗire noon ko ɗum woni haala ka ko heddi ko fof ko ha nane boy laawi nayi ko heddi ko fof mahata ko woni hen ne jiɗi tine tan walla ne jiɗi ubbude wone haaluji wonko détail uji ɗin jiɗa yettade ɗo par ce que en jiɗa bonodirde hay goto ɗum noon bandiraɓe gartiren hakkillaji e koye mon dartinen ko mbatten ko bandimen debbo Dieynaba N'diom e waaɓe noon koyno Salimata Ba en Suusi Boy en Fama Konte en ken fotɓe darade cembinen ɗumen dokken ɗumen doole yimɓe duña ɗumen sabu eɗen gandi eɓe mbawno jogade gandal mabɓe ɓe janga ɓe jogo liggeyaji mabɓe gona bangueji mabɓe eɓe noosa eɓe mbaɗno yimɓe fof mbaɗan ni kono koɓe rewɓe eɓe tinni eɓe daari wona joni ɓe puɗɗi darade ɗum noon en potani welsidade ni hay goto ne ara ene wiya ene bonnira ɗumen walla ne manque ɗumen respect ɗum ɗon noon ko bawɗo wonde fof noon to wawi ummorade fof ɗum noon min ko ɗum jogui noon ko mbaɗa haalana moon